kaal ɗum. Hade men yettaade toon, men kaala e Nelaaɗo Allah baɗanaaɗo oo ɗoo jamma. Nde wonnoon Nelaaɗo sa sallam, kala ɗo jooɗanaa ne haana yimɓe njannga e makko hay sinno ko binndol gootol. Fa tabarakallah, machallah. Jamma Nelaaɗo Allah mo ngonɗen e wurtinde ɗo. Denndaangal waliyaaɓe Allah ɓe pop eɓe kawri mantugol Nelaaɗo Allah wonaa huunde bida. Wonaa huunde woɗɗinoore Allah, alaa, ko huunde ɓattinoore Allah. Mi nanii naane musidɓe am almuɓɓe, gooto ene yima ne wiya, "Da'ani wa madhal Mustafa, habibi rabbi zil wafa." Oo ɗoo ganndo, o wi ko da'ani, accam mi manta Nelaaɗo Allah, aan mo ngannduɗaa aɗa soksokti e nder ɓerndam, aɗa haɗa mi huccude Allah subhanahu wa taala, woppam mi manta Nelaaɗo Allah. Holi on sa annda habibi rabbi, mo ngannduɗaa ko giɗo joomam, mo ngannduɗaa subhanahu wa taala zil wafa, ko joom kumnugol, Allah woni joom kumnugol. Kala ko o fadani tagoore makko nde heɓat haa timma. Inna Allaha la yukhlifu l-mi'ad. Habibi rabbi zil wafa, sa annda hay oɗo Annabi sa sallam, kanko woni al-mu'tami li shurafa fa ya lahu min tahiri. Kanko woni gaskitintooɗo e tedduɓe. Sabu yumma makko ko tedduɗo, baaba makko ko tedduɓe, leñol makko ko tedduɓe. Kanko woni gaskitintooɗo e tedduɓe. Fa tabarakallah, ko njiɗɗen yettaade tan e ko sife e mantude Annabi sallallahu alayhi wa sallam, oɗo ganndo. O wi, "Fa madhuhu ibadatun, wa hubbuhu sa'adatun, wa zikruhu ziyadatun, ya fawza hibbin zakiri." O wi yimde Nelaaɗo Allah ko dewal Allah subhanahu wa taala. Wa hubbuhu, yiɗde Nelaaɗo sallam ko malal. Jaŋtaade mo ko ɓural. Kono noon, ya fawza, daɗal woodini, ɓural woodini, aan jiɗɗo Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ngasruɗaa yiɗde mo, zakiri, jaŋtiɗaa mo kadi. Woni ko awluɓe Annabi sallam ko mbaɗata ko. Njiɗaa Nelaaɗo Allah, ñomtinaa mo. Njiɗaa Nelaaɗo Allah, mantaa mo. O wi aan dey daɗal woodinii ma. Fa tabarakallah, machallah. Jamma jibineede Nelaaɗo Allah, so neɗɗo dariima heen, walla o weltiima heen, walla o mawnini jibineede Annabi sallallahu alayhi wa sallam, yo anndu ko ɗum woni ko mawɓe fof ko wonnoo nguurdameeji mumen. Alhaji Mamadou Bokar Kan Gataki o wi, "La khayru zadi ila ma'adi fi hubbi haadi ala dawami." Ko ɓuri moƴƴude neɗɗo ene yooɓo fewde e ruttorde muɗum, yo yooɓo mantude Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Adi fi hubbi haadi ala dawami. La khayru zadi ila ma'adi fi hubbi haadi ala dawami. Ceerno Demba, taane Ceerno Bokar o wi, fa tabarakallah, machallah, o dañi heen sukaaɓe makko, fa tabarakallah, Allah walli mo, woni heen ɓe o ubbi, woni heen kadi, fa tabarakallah, ubbuɓe mo. Fa tabarakallah, machallah, o dañiino biyeteeɗo, fa tabarakallah, Bintu Wahbin, on, fa tabarakallah, on woni afo makko, tawi nganndanɗaa hoore ma ɓiɓɓe makko rewɓe, ko on woni afo. Abdallahi Alpha Kebe, on woni ɗo khalifa hannde. Eɗen ñaagoo Allah, enen fof ñaagoɗen Allah, yo Allah rokku mo cellal, yo Allah juutnu balɗe makko, hedda mo ɗo ko juuti. Nde won noon, Allah yiɗi tan ko moƴƴo, hay jiyaaɓe Allah ɓe ene cokli moƴƴo. Fa tabarakallah, o dañi biyeteeɗo Ousmane Alpha, on jibinaa ko 1949 ɗo e Hayre Gollere. O dañi biyeteeɗo Moussa Alpha, on jibinaa ko 1961 ɗo e Hayre Gollere. O dañiino biyeteeɗo Kumba, fa tabarakallah, o dañiino biyeteeɗo Kumba Billel, innde mum deftere ko Khadijatu. O dañiino biyeteeɗo Fatimata Alpha Amadou Ousmane, on, innde mum tawi ko waccoore ko Takko, Takko Billel, ɓe koye ɓiɓɓe makko jeyaa. O dañiino biyeteeɗo Penda Alpha Amadou Ousmane, on goram dañaani, sankiima gila ene jogii duuɓi, wonaa keewɗi no feewi, dañaani naatde hoɗorde. Falillahi alhamdu. Oo ɗoo jinnaaɗo men mo ngannduɗaa ko Alpha Amadou Ousmane, teskaama e makko wonde mo jiyaaɗo Allah, alaa fof ko toppitinoo so wonaa deftere Allah subhanahu wa taala, ngesa muɗum, reende waktuuji mum joyi, tawi koye dental. Teskaama e muɗum yiɗde ganndal, reende ganndal, wurtinde laawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Falillahi alhamdu, banndiraaɓe, eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala kala garɗo ɗo, yo Allah humtan ɗum denndaangal haajuji mum. Ko wonaa ɗum ko, ko salminde galle o fof no diidori e gardogol Sohna Yaay Ba to bannge rewɓe ɓe. Falillahi alhamdu, ko yumma timmuɗo yumma. Gila ngarɗen ɗo, en njii no huufiri galle o fof, e no wombiri galle o fof, haa woni neɗɗo tamande wootere. Ɗum debbo mo wonaa timmuɗo waawaa ɗum waɗde. Sohna Yaay, emin ñaagano ma Allah juutde balɗe e battane moƴƴe, aan e giɗo ma e miñe, hono Sohna Selli mo Ceerno Umar Selli, paamondiral gonngal hakkunde mon ngal, paamondiral gonngal hakkunde mon e ɓesnguuji mon ɗi pop, emin ñaagoo Allah yo Allah juutnu ɗum haa juuta. Fa tabarakallah, machallah, haala ka nan ɗeɓa juutde seeɗa. Ɗum noon ko salminde on, ñaagaade on tigi tigi yaafuya. Kala kadi ko feewi e kaa ɗoo haala, ummiri ko to Allah subhanahu wa taala. Kala ko ooñii ko to meɗen, banndiraaɓe juulɓe, tinnondiren, njaggondiren. Sabu holɗum ko waɗi en wiide Allah wi ko, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Nanngondire e ɓoggol Allah ngol, mbaason nganndanɗaa hoore ma seertude. Yaani juulɓe mbiyaa ko yo jokkondir, juulɓe mbiyaaka yo ngonondir, juulɓe mbiyaaka yo cuurtondir, juulɓe mbiyaaka yo tippondir, juulɓe mbiyaaka yo ngañondir, juulɗo wiyaaka yo bonnir juulɗo banndum, juulɗo wiyaaka yo añ juulɗo banndum, juulɗo wiyaaka yo jalkit juulɗo banndum, juulɗo wiyaaka yo bonnu, yo soofnu juulɗo banndum. Alaa, diine o ko diine jaggondiral, diine o ko diine yooɗondirde e yonnude. Kala ma, so tawii kala ma yonnaani, anndu o, kanko ne a yooɗataa mo. Alaa e sago paamen ɗum. Aduna o hannde ko rokketir rokkete. A waɗat huunde, keɓaa huunde. Kala mo yooɗaani ma, anndu anne kadi a yooɗaani mo. Ɗum tan woni e aduna o. Alaa e sago njooɗondiren. Ɗum ko debbo heen, gorko heen, aduna o ko aduna yooɗondirde e teddondirde. Kala mo yooɗaani ma, ɗo a fiɓii o yooɗaani ma, anndu kanko ne a yooɗataa mo. Sa timminaani mo, o timmintaa ma. Aduna o ko timmondirde. Sa debbo, sa gorko, sa suka, sa mawɗo, mo waawi fof hormo tagoore Allah e dow leydi ndi, nganndaa aan ka neɗɗo tan, a wonaa haydara. Sa maayii, a anndaa gasanoowo ma, a anndaa lootoowo ma, a anndaa ceehoowo kasanka ma, a anndaa ɗeftooɓe ene naatnu ma e yenaande ma. Wadde kala mo njiiɗaa, aɗa foti hormaade. Aɗa aña oo ɗoo neɗɗo, tawi sa maayii ko kanko hoccata pukku makko walla peel makko o asan ma haa dañaa naatde toon. Aɗa yiya oo ɗoo ngañaa mo, a yiɗanaa mo haydara, tawi sa maayii ko kanko adotoo e ma, o faabo ma, o fewnu ma, o suur ma, o moftu ma. Wadde holko tagi neɗɗo aɗa aan a yooɗaaka hay gooto, te a anndaa battane ma? Alaa e sago njooɗondiren, neɗɗo fof timmin ɗum. Yimɓe ɓe yo timmondir. Kala mo njiiɗaa timmin. Banndiraaɓe, min calminii on, min njuuriima on. Fa tabarakallah, jinnaaɗo meɗen nen Joon e jinnaaɗo men Faama Mool, e baali men nder Bebbe Si, ɓeen koye galle he njeyaa. Keɓe moƴƴuɓe e galle he. Fa tabarakallah, kamɓe ne, fa tabarakallah, en ɗeftino fof ɗum, mbaɗɗen ɗum e junngo Sohna Yaay, timminana en fof. Sen kaalii mo tan, nawran heen denndaangal galle o fof. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala, sutura gonɗo ɗo, yo Allah ɓeydu ɗum, bi jaahi sayyidil wujudi wa ashaabi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.